tu desi ga di piti la ma ni ya fe kan ni mai fe mai na fe mai ko su lamara oui madame Lalanda ai lu kala de inde madame Lalanda lamara hal ko antu hal pino do ah bon fala yal to bolande hande non je ne peux pas accepter ça mi wawata accepter ko madame Lalanda nyanden konto yawno da hawunda ton ha et 21h de passer nyanden disa patron anu dan belandi lang story woni wonde ma hidon do mi inni vraiment ibe yalti be ara mon joni yalti so de gore sa ka ba pour parce que har mi lang ñol lerro cede ni de yar ko restaurant mi ko gore jangar mi lando ni fo la yar handa fanno go yar kon ta yadane ke ko ngai mi finna mande nyar ne da tahu mi jam fota cede tawal mo de ma et puis madame Lalanda déjà ça fait longtemps on va dire la remplacer pas la fait en la wari ke ka joni accepter mi do quand même ko resto ka ko boîte ande de ko bat mi fala ni non je ne peux pas accepter ça sagam si aya ka resto si aya madame Lalanda ya ka resto si aya ka resto bay do ni da waya do wona ton ha ara 21h ara gata watama ko ara 21h ko taw ha hewti a fami mais yago le boiton après do ma 3h 4h madame Lalanda je ne peux pas accepter ça yo ne sanji ya parce que hare da huti shida ne min gandi goto mi jokkasna lamma bobo hida andi ko be yewtuno en kon hida andi kadi ko woni e mako ko mi teretoma mi jejama ngurdan e mayde mi jejima bay hida andi nawnare suudo tako ko be yewtuma kon wo'ito danda hoore ma bay wada mum on fop ko bandi chambre tu para Catriana.
Sudah. Bismillah. Na wari aruna. Allah no andi jellalo fi dagar bon deba do fu ade harisella bon ida andi hakkunde men wona hande hidude wona hande annilirde donc min kadi lan hebi komi sikkano hewtoto lan hewtiti lan a fami parce que mi ñawno do de balelo tay dok som ko docteur on haala lankon tay hino ɗuuɗi moƴƴanon tay ni komi jogiti kon e ko ɓe inni lankon tay hiida nanda yaada Ara ko non ara. bon tigi tigi yeggitide saha ina nawnami joni noon wala sigi tawi komi jogiti kon e ko ɓe inni kon tawi e ondirta quoi Ko non ara. bon Acibia. Patro marat. patron noon hiɗa andi ɓe voyage e ɗum ɗon tawi hiida nanda yaada walla si a wallani witu si a wallani ɗam soñja ɓuure o jarama ɗo Allah fallu ma yide Ko accaki ko to. o Allah fallu ma yide an Sabon. Acce. Yettejulere. nala yede ba nala jodade ko e alpha nala jodade ko jooɗi fi allah habila e jang e jang Woni jam. ko ko mo do an Ni ko gore ya. o du mo Ko gore ya. gore mo ka awala do ko ma mo de ba e o ya mo de ba sabila e jang o ko ni da dem ka kada holla la ya rona e bongo ma so bon fu Madi jam. ko sawan mo sina fu ni tawar ma hakkuno ma allah aydilan ɓe nguma mi da wala halande dum ni mi da wala halande andiyan dum simi dewtiga ma mi da wala halande simi dum dewtiga ma mi feet Accaki. aydilan e ɓe nguma mi ma be ngwa da wala ngwa mi dal ma be ngwa da wala dum da wala halande dum mi dal ma be ngwa da wala halande dum mi da wala halande dum afala mi ko hore ma do mi da wala halande dum Acce hakki. Dawai. Fi Allah mi ana wa. Dawai. Ngata si akula. da wala Accaki bidio mi. Sai tay e jama. alpha jooɗi yalla andiyan caga simi tewtiga ma e mare simi e tewtiga be mare simi tewtiga ma aɗa wi mi feet e be mare Ani ko ni fa. merci o do Joni problem. fala ni o do ya sina Joni habbela. aɗa wawi lan yimmide noon Apola tumiyo to on wadi. la ayo mo dayide abbola andi ko ma mi Wode loyi moɗo bagage maɗi merci o keɓoɗa mo no merci o mo Jarama. o ala inde ni mi potoro Non, jaram. Merci na. ɗum kani kala ni kayna le kayna le gasima mo jikalare jambaɗo par ce que oɗon mufan waɗi lan warata lan ɗiɗam ya fiyat Merci. No tare mana. Min ni ko ngara mi hande. Ari ki kala on quoi. Ay mi ambel buju ngona daro do en kawra no wuro
Oui, entrez. Oui. Docteur, ko do sellade balde do fop bo ban no ko no musu dem Ko ngari mo tutude. mo tutude mo dofude Wadi ko ben de jour. woni do 3 jours 3 jours. O ye harga e hôpital. o boy me yahande ay ala hay fulde balde do fo mi tayo mi addu Ono ne. wala mala na yete Ala. Ono ma musira. dama na pan ko hala na ko ma musu de kon mo Ala. Ouais. Banda lo fo. wala de be nyambe fus Banu no go de. no shofu de balde Titi ande. Bawa ngongwe. Aci. Busi ande fo no musu de la. Dolle wonda Musi se ande. ande ka kon. La dongal mi ala dongal la fuy. Kono dum fuddorma. Mi ay ni mi ala no ngare mi ali fenande. Hay fus ko ni tumo na lang musirde. Ah, ok. Madame, s'il vous plaît, Johnny, hamber un gayas. Minutes, hein? Sila wala ni titi. Ina de fu. Mama la manana balde. Mama de manan. Oui. Fa. Lu bi jël joyce no. Encore 27 ans. 27 ans. Ina double ka ala de. Na docteur. Ina lu bi ngam. Bon, depuis combien de temps? Ni bi c'est la vie des chemins. 2 semaines. Oui. Ali Pierre Leki go. Italia fus docteur. Fus mi Italia. Quand on fait les kellen ka Faida. Go mi ko mingem madame tanti ya. kan woni so da ndem. Yoni. Voici ce qu'on on va la parole. pourquoi docteur landal am Bon, ça fait non on a rendé wondi de. On va t'en expliquer de quand. Donc falan de wa do ko ti expliquer ba ma. comme de won musu ay won so Wondu na modi. Ba kono fawti. bam Donc hara non a do jogine. Dua ka yide dem. Non a rendé ra. Kono non arrêté ti leki modi me ko kalma modi est-ce qu'on fait kan kalma ni ko Jonathan moko à chaque fois hare ko jet na yo wo binde on femme te na yo do de ko fi hare na yo yide de ko donc hare aya de so kan ma ko yete docteur ko no jon birta parce que comme idéal peut-être c'est sûr c'est là ça va contre non indépendant dépenser des moyens.
wango bay pawo lande fande joni ayde siwade ade faali commencé arba ar jodoro da do ay laandi ko goddo ngadduma ala sirabe am eja kada be siwatu dara ine bata ngani minna do fo adila kono ngaddu nani sellani ko woni do nene kero rentani horiki o renta yende kono no musude nene na mi haalo falde to wulude accude ti ammo mi holori nga inni langi asella mi wada wonno sellade mo jani mi yamti yo bangun tawara naw nene min kay wona mi min no woni mi sella ami mi yalanto ran nawnare ande kadi mi nyamata nene konno nge nawnare ngamato bobo angon konno nge nawnare yewtan wota wara berde de mustala se berde de a waccu ronda gol ko titi ko nyama ko nene selu non nyama ko ndi ma fi ka sala nyama ko nyama ta ko nyama ko awa geru wara hore nani ko wala wadde Allah yarama min mi lawide ko nawnare hara ko gonga de nene ko no wada nyama ko ga ka nyama ko wala nyama do yawa nene jara ya ta tane ko mi rokkana nyama apela mi adde henyana ni laare mi sonji ket kan dum suti yitere biddo accu andi fi Allah ta wara mbobo ango ono ye kum bay kum warno do mo ender nyande mum c'est le même cas madame s'il vous plaît bagay do bagay take ara mi anda tibiti yon ko no gel don ton est ce que o wadda lo no yema ko contact parce que wala no bel et bien ton o doit ka walda de ko docteur sina har ko min hawta nyam gol ko madame ndo wata ra binde ko
bawang. Ande mbiyel tike ko waɗɗan ko walɗa ittuɗalan wuuɗa. Sagan yesiraɓe en accani wonen ña yonta. Kono ɓe jaɓata. Handi ɓe sumaɓe noon tena silama suudu hay. Kono nayi wona hakkille ka. Nene ay ɗon andi no muude en jaɓatani wona ka. E pahiɗa croisani lande balɗe kabi gemma mi landike ma ɗum yewtan ko ɗum waɗi moɗi wota wara an yiɗa ɓiɗi tun ñiwon ceccum no ɓiɗo Nene simi haalani o mi aninayi. ko sa wolana Allah kadi ko ɗon mi ɓurata hande kañƴande yewtan Nene mi ɓi nawnaare. hara ko nawnare Nene nde nawnaare ɗo wona mi yiiɗo e moodiya. Allah wakubar ko ɗum woni min mi heɓata taniraɓe Nene ɗinnaɗum ɗo fon muude garde nde ɓeɗo ko ɗum gerɗo nene hakkila solution pour ɗum waɗata nene. solution ɗum ɗon heɓoto min ko fi taniraɓe am ɓen taw Si arɗo ɗo kadi wonta chambre mo keɗo mi waɗa ɗum ɗo mo anda e ɗum ɗon nene. Waɗi ɗella yiɗi mo. si tawi joni ko fi solution o ɗum ɗon aro yiɗa anani Gonga mo nene. anani Mi nani nene. aw o indete ko Nene wona yantume. Nene so wi ma bike mari mi yewti wona yantume. Kono barma habe mi hande ɗum. He o hande kay hila welti. Sebalde. Biroyno konno ɓe jam Ɓe jam Sebalde. kono mi sikkaɗa yawde toon Yela yode ton ka. Ayo murti o jalboyi ton. So. Em Sebalde. Ko najjoy ko non jalbindare. No jalbina ko najjoy ko non jalbinde ɗum ka. bon pay kunkunga konno hay fani kum ɗa umpitata mo Debal ɗo men gay debal ɗo men yewti. Min e bureau makko. aha I wo hay fan no hay fande mo seeɗa. oh mais c'est bien ça c'est bien O nawniri o sama kala. ouais dan tum biron siɗa andi naɗi ɓe wettone Ɓe welti. Temi tanta hayena mi nodda ɓe joni das. no an kay noon goye janditi noon goy Ɗo woni ko non faggilan haɓɓe mbaɗa téléphone mi tanta. konno koyngal ma ngal jikkino Ay fi. On ngal huɓu tu seeɗa.
ma ko do ali ta do kera ko me la do al to na si woni Bahani ala fisi. bon c'est bon akino Fammi hala ni ɗum jemma ɗo. no akino min tigi ba bimbi mi tawa e aéroport taw tabe andi fiando jombe ara do be lutalanga joni ako mi yambi loto si woni bimbi mi yaha aéroport mi arti on smart do aya hada waɓe haalante quoi a faami Sugal waɗulan surprise hay defonaa ɗo ko sumarana ɗo. Hara mi yani mi soda guerre après yo mi yami soda guerre feñi mi ara mi saha ka. o ni be Jemma ɗo mi. accu ambi mi May lo. aw assalamu aleykum Alaikum salam. o jarawde On jaram nala to. jam tum Ngotti e jam. alhamdulillah Golle den. ko jam kanan Waccu ko jam ko hay jam. ay be jam Oh. kono e lagine no darnede nani Elentu. daari ɗum ɗo fof jama no wakkili few Kono wani esraɓe mi sikku on tawtu no fani on ɗo no falira ɗon noon. vraiment on tigi ari tawi i yaltaw ella nani Awan. kono ɓay noon anndi ɓay koye hewtugol mi woni donc joni meɗen darade Woton Amadou hay fus nam ko ɓiɗɗo an ni. nam Onon kadi hande ko o woni ɓiɗɗo am. nam Kala ko iɗon ko boni o yewtela. Mi wallay on hanƴo. nam Ɓay oɗo juuɗe an ɗen no huuɓimo tan. nam Naafi yo janɗide ko boobo suti ɗon ɗo. ko non woni Son tawi tun ko boni woton maako fus wallela. awa joni nen anndi min kadi mi wata ɗum annagol woni ko hanki mi hewti ɓay kunkun wonduno ga ko mbayi jaka kun noon kadi nawnuɗo ɗo sonjiɗo ha hooti fayde ko ɗum fof ɓuri ɗangatde kanka ɗo wattila wigol ɗo ka téléphone wonde ara sa mi noddi mo wimo waalimo ɗum anni sabu hali falaka argol ka o leer ɗon Jaka o hootima. ɓay kunkun ɓay kunkun nawnuno ɗo ha Mimi wayruno ɗo himo nawni mi landike oɗo joni si ɓe feppi o inni lan yimɓe feppi. Kono wolana Allah mo hooti. Adi men ha ɓaso hoodi ko ɗum waɗi min men fesbi O waye noon kono yiɗa droit ala wolande par ce que milan komi wayruno himo nawni ka. Ɗawɗo ɗo ha mawɓe makko ɓe nelani ɓenni yo woto ɓe dara kolleki balle on si ɓe wawi par ce que ɗum a lappitano ɓe guerama ha hay faade. Jananda kon no waɗi ko fuyde ha a sellaka ko mum na waɗi non jananda pardon a fuɗɗade ko mi wowirama yirgol mi wowama yirgol si faɗi action ɗi ɗo mi famude an tigiɗa andi depuis walina hen jemma fof ala ko ala ɗum annade
sa fe ya majini lan taw quoi andi andi sa wali ka ay mikata goddo no jodo ritu majina yon tigi trop afani mais idon si da mari problème ma go ngo wala na parce que min do mi wata support do afani anse wali ki jemma stami do wali ko ya immo joroda si mi jodi ko ya wala dum do wa tam marsu gon afani o wa on sattinde do ko satta inni ngo hono la musbe sera kay mi wawa ta ina ko wasi mi mi jodo fu wada ni mais bien sûr ko yona la wala man musu ko ka su de la no sera na fu wadi su be ay fu wada problem fu su ne ala non asuna mais fu ba dem sudan ko modem sudan won mais atam andinte non si ko honno goddo so jombi ko benguma ina def gol tum ma do to gol ma upam ko ma la famu de si tay ko non ko hay pay ko wonno ko no ko no don on hino gayna de peji non fo la famu de mais wata comme kelen dirta tum sonjata fe peji go go ton comme jombo de ma dewgal sunna fari afani comme modima kala ko mi mara do a wadde staka no ko anima halana la hinna la dum do anima me hara wadde ranni ha sebeli mi fu suada ko ngore ande wala musbe sera so be fu suada stabesis Alfomar. No. Andi ko no hewti kamaro. Yeah. Aja non hakkede. Ngasa de mi abda sikka ko dugula ya gala ni ara kamaro. Ko andi mon hewti tum. Haray duro tefe no. Donc go. Fam. Donc ande digo ina heba tom. Ataway ko gore jama mo wetu da tu wata sifanade. Family. Na mari problem sera. Onde è il problema? Fi bengwa. Jinda wone. Kono tawna mo. Depuis mi arti. Hakkunde amen kaso. Ça fait si woni hiki da affaire mbalde taw ko problème taw hakkunde amen. Family. Yedi jogi di arti mo do foppu mi yehi. Arti mi tawti garde ande. Irani en nafsi ka garde to. Me kanko kadi mimi sikka sa njombi debbo ina ko panama ma ko lotana ma tum. Ko ina be ko ngande ida andi dum non ko honno di bay ka jombo do ka wonna. Okay. Nata di ko ma. Na. Binane mi jabi ko yoda. Mais c'est chose reste. Abi ko jombi da am na wi go ko yo lo so ma wo pa ma go dum go. Ko e ma non dum do woni. Ko e wata na to fete. Na. What? Arti tay ko problem. Ha. Minde selon hakila. Binane be wiya. Nana ko wiya ko. Be wiya. Gorko woni joma gal. Ko debbo woni joma su. Na. En ko minanta be wiya. Jonno. Anga ari. Alande ke bengo ma bejwe. Tawata hi. C'est obligatoire. Quel qu'en soit P10, nous donc obligatoire. Parce que vous mal. Mon mari qui parle donc il a mari qui parle. Mon père mon doigt de tout doit hacker pas que mon. Car, Na. Tu n'en as rien de bon idée non. Selon mon notable là nous non c'est quoi son cas de cas. Mimi son cas. Ayena de cas. Mienna. Abia de cas. Okay, you don't na problem. Dan ko wata kadi. Ko ya auto munya ko. Afandi. Na. Abda na munya. Na. Yeu tira mo doi. Na. Watira doi. Yara doi. Afandi. Andras na fam da ko man mayo da ko. Fam. Afandi. Na. Dan detta mo ya ka ko ditama. Ba don kadi fishi. Dara stay na gudum o wondi e mo.
ko salori joni tuddoge ma haqqe ma so tawi ko ɗum ɗon haray andi ko waɗi komo sali so tawi noon na ɗum ɗon haray toujours kadi ko ya ɓurto moƴƴangol debbo ko doyi bon andi min ko sabu no waɗi ha si mari feñide e ma dan andi si mi no tum naafi wondema mi ronka insiste ko piijugono ton mais si mi fuɗɗike joni waɗugol bureau makko ko ɓewnata ennogol mbiɗo accimo ɗiɗo fof ko ari men fuɗɗi men min gol probléme yeggitu ɗum la bureau makko e ndaar sikku ɗayɗimo ɗayɗimo ka awa si ardi on solution ɗo yaa ɗoy multama jeeja a ronkatamo ɗi fo debbo ko multede an sa hollimo giggol a multimara wawi kala ko wiita ko welton kasi a faala min ko ɗum ɗon mari komi yewti haray waɗ on solution ɗo multamo jeejamo ɓannamo e ma debbo ko ɗum yiɗi kay ko ɗa ɗum ɗo e makko o ay darame ma hoore doyde doyde ara sonkali pirali waɗali fus bon mi nani mi weltike mi faami ko yiɗa ko andi ko ɗum ɗo ɗaɓɓi welti andi no woodi weltigamɓe ɗon a aray holla on tigi nawnare ko marta ko on tigi ret fiima haray no an say ko jawdi yowti noon famde min kan mbi hani waɗɗano himɓa donc haray no fiɗɗire wo kadi yewti kadi ok probléme alaray koye goo jafoɗa de ñaraña woni senasi kadi probléme jarata yaw so même yewtima yaw omone wonduɗa e mum Allah moƴƴinami Allah min miɗo mari ɗo baranti hunduko tew a tawta pusno on laaɗo ko atuma arɗa o kanko ko gueɗe rewɓe tuma jokki den ɗo a gayni bonno hakkille makko hakkunde gi Allah ko billahi kono mi ala e haala mi tongana e den ɗo a nder ɗo ɗa ko ɗum hatta biro on woɗi to non hakka joni ñande goɗɗa ɗo eɗa woɗi ɗo tum ɓe ko fi o parantijo am ñande fini weeti wo si mi ari ko min wojjitata ko min mawlata tuma fini weeti wo kanko ko tuma yiɗa mo moye programme nden ɗon sa heeɓi am parantijo yiɗɗo rewɓe haɗa heeɓi tana o ɗum noon na paranti tungoy joni pay koye kono agiri koye gotum ha wedditi o rewɓe ay ñande mi ari ga mi tawdumo ga e juuɓe jiwo mo tawdudama kontotako ko ɓay mi tawi no ɗuuɗi andi mi tawi mi yaw ande mi ferma yo place par ce que na fortirde ni ɗum ɗon de so wattanade hakkille hakkunde nge Allah alfo acca e golude ɓe o ɗaɓɓa e place nokkugo ma mi soka place o par ce que kanko kadi joni min mi rokko famude min mi sikkuno mo ari ɗaɓɓere meti e na hilnagol fi rewɓe andi pay kunkum min komi découragé makko wo ɗe baɗɗen ko ɗo bonnanimi ɗo film goɗɗo kono imo wawi golle ha ɗoy ta famude awa gasi ɓa Allah waɗi mo wawi kono ɗa wattan hilla wajiɗamo moƴƴa tun quoi non mi yewtaymo par ce que fiiden ɗo anmo mami régula ɗum ha timma ma o ɗoytito e ɗum par ce que ko ɗon bonde ha kelpin ha o perda golle go kon ndenɗan ne ay mi famali ko na mere ɗiɗo yawoni ko ɗum wono noon ɓa mi wayatno ka yewɗa ɗo a noddade a defali a ƴeewani eyyi hakkude gi Allah solution ko joɗoɗa lan komi tawno ko maire way ɓay mi yeehi mi sonkade mi waɗali gueɗe a faami ko doyi mi waɗi kono nda mari andi on fewm ɗo anda o ko honno ça fait si woni ni jamma hara mi sella moƴƴa quoi a ɓandan mo sofay koyɗan ni nga wula mi anda honɗum ɗo ko honno woni lan hewtitade kadi quoi ɗum ɗon ko ɗebalde fuɗɗi ko ɗebalde ɗo fuɗɗi c'est ko kanta fonctionde non no fonctionne de non no fonctionne de ɗon Allah jarama mi ɓa Allah waɗi ɓandu wulata ko sa andade ko fi mum pabi nandi non ɗum ɗon e ɓandu sino sofude ɗum no fayda
andi na ona ene bale bien se ta na ona weto sukoy nya bele to sukoy ko yala importance ta ka dina yo ta nya onda ko ma hew ta ka village ji ko nya dun don ka dun do ni problem pa da mi andi affaire sofu ba e mus koyde mi andale kilo parce que hande dum musa alla afani min ko men ma joni na ya wel sin da ko ndar de ka hospital ji dara no dum al noro da kanko hore makko si woni jamma o narankeji makko ni ma bawo mo fokk no musa donc ko antu yalla ande ba est ce que na nawna je iwdu day mun ka wonno da tom asafullah e accude parce que a ari o salani ke ma woni ha o jabani makada fu ke winde ida musu de bandu kanka gemma o nawnay e andi dum aray ko damere go yo salani no ma si den dum ari mi do yettam andi goddo wola na gonga ton seydino mi anda ko ne ma joni a ari do o salani ke ma woni ha o jabi o watti jabbe tun ay ni mo kadi mo watti na onde musu bawo o watti na onde kadi musu an anda musu de gemma o be mi ala donc vraiment si woni jemmaje ne ara no tappi na moƴƴa ko no folla mo sude en fait combien de temps vous vivez non en fait ne bal mo moƴƴa parce que har ñaanaɗo koye argol gamen noni quoi à peu près combien de mois quelques mois si fuɗɗila mais vraiment mi sondiɗala moƴƴa quoi Ça fait la troisième fois, c'est le troisième cas. C'est la même chose. Je me demande. Bon, je suis vraiment désolé. Est-ce que vous comprenez? Donc, mais on a rien. On doit vivre et Dieu. Est-ce qu'on fait? Donc, arrêtez de dire, bien monter, c'est très important. Depuis à tout le monde, donc rabi. Est-ce que c'était un homme qui voulait arrêter on a Adam. Attends, docteur. Donc, comme tu dois on dit non cas, comment? Oui, non, c'est le troisième cas. Donc, what est-ce que tu as dit? Il cas. Mais les commandes là. Calmement, on système est est-ce qu'on va donc arrêter on a reçu no lesquels n'a eu wop no mini non non on a dit est-ce qu'on va arrêter le ré no mot parce que n'a eu non ka di wo surtout famille mo là non mo mais docteur ami la jibide du masako ndo kono donc na mi de donc
docteur kono non mini miɗo sabbi on ɗo koye fi lekkelen ɓe ngano noon mi faala kaccugol mo kanko ton ka soodira ok mi kala arande arde ɗo naɓangol ɗo debbo go lekkele docteur kono woɗɗa noon gonno naɓugol ɓe lekkelle o ka mi iway ɗon tummiya si Allah jaɓi awa yande fi Allah joni lan sabbi on ko non tummi sabbi iya joni noon mi tammotako awa mi tammotako si Allah jaɓi ok awa ok milan don ko mo oy kana docteur John jere John ko dai do woni def ko na kiri ne mi dai na on de do woni do ka ande ko nandir rondo debbo gono ɗo ngaddani ɗo de lekkele ɗo lekkele ando woni coïncidence wilde debbo on non ko ɗo woni ko nder ɗo de ɓe woni sina harami baawi Allah mi majjata ko nder ɗo acce tambi kadi o kon mo sata kon mo naw kon ɗon andi en docteur garde toujours les secret goɗɗo wolata secret kanka non bon pareil que vous quoi ah bon kanka ɗo sifa nawnare mon nde mo non o naw mais c'est pas possible est-ce que c'est sûr que kon est-ce que on farjaaji acce mi noddama ndam siko kanko nani waɗe wawa wonde monsieur Baye kanko ni ko kamɓe ni de mi sikko on falja ko kanko tigri ni je ne suis pas un enfant s'il vous plaît monsieur Baldi sakko nami fayda ko kamɓe ni na seede mum na dalanda o inete dalanda anda way nawnu goɗɗo ron kala wolande ha c'est bon madame Baldi dalanda je suis vraiment désolé. Le fait que la même est après, vous pouvez trouver à l'hôpital, s'il vous plaît. Docteur, voilà qu'elle a mené une autre. Madame Balde. Ndari ko waɗɗa a julɗo a ɓiɗɗo julɗo est ce que ɗum ɗo koko waɗɗa ɗo ko est ce que ɗum ɗo hino moƴƴi est ce que ɗum ɗo koko julɗo ɗo a wadde d' abord hiɗa andi hay l'islam on wi julɗo so soofi neɗɗo goto hara ko wonɗo e mayde hara no wasi ko adnal lan fof o soofi si tawi kadi woni o woni saabu wonki kadi woodi ha no wasi tawi ko adnal lan fof o wani joni dara tawa na pay wanko ɗum ɗon ko Allah moyiri woniri noon pay ko wonduɗa ɗum mais an noon tawa ko komi hoolima yewtuɗen ko fof halduɗen ha moƴƴiɗen jes tawa ko ya daro waɗa ɗum noon kadi suuɗala lonkala laaɓanda reedu o talla mimiɗo laaɓanma anda ko ninge tampereji mi heeɓi kam yeeto arta kadi suuɗalam nanguinalan ko nanguma ko monsieur Baldi. Non. Sidi Adib. Non. Are kadi ko hullugol jama luttugaɓe
ɓurtugo renagol voilà on fami par ce que e mom on feƴƴi joni ko weya wonɓe wajaɓe wota ɓe wat jama o yi si debbo si gorko acci debbo e hoore hoolare on fami yo debbo on jogo hoolare nde o tentina moodi makko honno moodi makko teddinire wona ƴaltugol ha aaga hay si tawi noon o heɓali toon nawnare mais sa profiti ara yesin hay ɓiɗɗo heɓa toon ɓen bandu waɗata e makko sina ɗum fewde hande kayiɗen ɗo woñande bobo ɓen femde tum woni on tigi annala nene bobo ɓen andi baba bobo on tigi enen noon iten fewnude